Allah jaɓi nela jaɓi Cheikh Naama jaɓi mbimi ceerno ko on duwaw jabata men to ɗum noon kadi ko waɗi sifa no waɗiri te ko haala woni ɗum wonno ɗum min goni ɗo ayta kam ha woni ɗumunno eywa min jeehi Dakar tawi ceerno won lettre uji e nelde keddi hakkunde amen mum mi tottani ɗum o wi ceerno ala joni noon yaah sey ha jeehi Dakar ballami mi yiida ceerno Oumar min jokkita yewtere amen ɗum woni noon ka ɗo haala aɗo yi hen ñande so aset alet altine Dakar sowaka o welli ceerno gas Dakar amen wi ceerno wi ya ami jokkiton yewtere moɗon garmi min e makko Alaji Bayla e ceerno min jole oto ceerno oto fokki tan tottomi lettre uji ɗi ceerno gaso e nelde ɗe fof kalami ceerno yeyi noon ceerno wi noon du'ima ɗum Allah jaɓi nal alayhi salam Cheikh Naama jaɓi bimi ay ceerno on duwa o jaaba leydi amen Alaji Bayla wi ala jaaba leydi amen algaso ala jaaba aduna he fof tawi min jettima damal jumaɗo jippi ɗon eyyi on saha noon ceerno roguiji min dukuji ɗe ceerno ɗon ne gayni eyyi ceerno noon rokki min ɗon duwaw kañum noon wi kono fayi Tamba ene jaɓɓoyo tanu Cheikh Tidiane naɓe caggal noon min goni ɗon balɗe nogas noon e wuuro he ceerno rokkimi debbo teŋi waɗi feere fof waɗi walima waɗi fof dammuhol waɗi fof waɗanimi joni no wimi ya waɗoy ɗum galle bamma to eyyi noddumi baba o kalmi wi ko ala enen ko alkasum woni alhaali meɗen mbaɗen ɗo e galle alkasum waɗade galle alkasum ni woni min goniri ɗo e Madina eyyi wonno noon alhamdulillahi rabbil alamin gono lamto on e rewo he tawi Allah ne udditi mbeɗa jogui alhaaliji kewɗi eywa gongolam ga e Madina tawi yimɓe heewa ene kawa no gonirtumi ga almuɓe gollumɓe foof ina mbiya ene mbawi joɗade jeygu hami arta eyyi ƴewmi noon kala ko jinnumi goppumi ataya ko laabi 4 5 jarannomi ñalawma nattumi yarde hitande mi yarani ataya hay sa kam mi yaafima yidde tan wowtinade wonde ɗo e wuuro he Allah hoddiri noon min gondi ɗo ha o saaha gonaɗo Allah resi en reeni en sukaɓe goni ɗo ha dumunno woodi hen hoɗɓe woodi hen kadi dogɓe woodi hen tan neltirmi ɗumen heddi sukaɓe tan kadi ɓe daña ɗo sukaɓe wonde e mumen sippe ɗo ekkitimi golle guesa ɗo ekkitimi on saaha mbiɗa wonde almuɓe somi wi min dawi guesa tan mbiyami ala ceerno jooɗo tan mi wonno kadi ko on saaha komi badde tan mi jooɗo kañum tan mbaɗata hen foof min kam manti mi waɗane koma nde ɓe gaynoyi hay sukaɓe garani ko nden puɗɗitimi ekkade golle Madina ɓellimi hadde joɗade Madina tawi ko hunde nde jinmi eyyi hunde nde jinmi Allah hoddiri noon kam guila nden emin cippira e aduna min goni ɗo mi yiyani hay toye mi yiyani hay tampere wotere jettori ngol nela e barke ceerno e ko ni lawol kam fergol ngol wayno wonko heewi hen mi haalani wonno welani junnude eyyi ko ni ɗum wayi eyyi noon tigui jarama no feewi ceerno Oumar Diallo bandiraɓe nani beltima hen no feewi nani taarikh o hono hannirta ni joni noon galle nogas ɗi o ceerno additima mi haalani ɗum ujunnaje nogas e nelde ɗe ceerno neldimi ujunnaje nogas yoɓi jomumen eyyi ɗum kam mi haalano ɗum eyyi joni galle oɗo galle o no nanguirɗamo a haali nde garɗo nde won galle mo gonnoɗon caggal mum holno keɓoyɗa oɗo galle keblumi ɗum ko on saaha ko hitande min ceerno mbi min gara on saaha joguinomi anni ko adduji galleji 3 babam e baba Mouhammad oɗo e baba men cewdiri goɗɗo ɗi galle 3 gandimi ardirde ne kalami ɗum ceerno walle min cuuɗi fergo galle wanɓe oya gonɗo hirnangue cuuɗi 9 fewna min toon cuuɗi fergo eyyi Allah hoddiri noon min gari tan on saaha koye nder wuuro he kamin goni ha woni ɗum noon jaami ƴewtimi nokku o ñande hen tooɓe ƴiiwa nde heewi ndiyam taw nokku o ko ndiyam meham Allah hoddiri noon tawi on saaha jaami jiidimi e ceerno mbimi ceerno o wi nam mbimi nokku o mi yii mi weltima kono noon nokku o ne heewi ndiyam minen Mauritanie min cusa ndiyam ceerno Dialli o wimi bisimilla joni mi yamirima yaah kala ɗo jiiɗa nokku ɗo jiɗɗa mi yamiri ya jaggoy tawi noon on saaha kadi on saaha duɗal karamatu ngal eywa ceerno ɗa hano wonno hen ceerno ɗa ha ɗanni leeli artude ceerno Tidiane wiyami heɓoy toon lebbi 6 mbeɗon tomi lamti doɗal he joni noon garmi ga mbeɗa yiilo taw mbiɗa ceerno Amadou Moukhtar ceerno Mamoudou kañum ne cinci ɗon duumi ɗon nden ngunnungu eywa namani ɓe ɗi galleji tawi ne jagga eywa jomumen garani kala ɓe jaggoɗo jaggumi oɗo galle jaggumi oya galle Hammate en o eywa on saaha jaami kalami ceerno duwi Allah hoddiri nder ɗum noon
hande amin cippira hen tan amin cippira hen ha Allah hoddiri kam min dañi artude ɗo e galleji rokkimi galle o ɗo ko Ali Ibrahima Foroya on te galleji ko taƴanoɗi kono noon ko ceerno yamiri ɗum de ko Ali Ibrahima Foroya e ceerno Belli dokkirta galleji ɗi on saha ɓen gari tottimin galleji ɗi guel nden noon ko amin cippira ɗo e alhaali ɗo min goni alhamdulillahi rabbil alamina hay caɗele sona weltare min dañani ɗo alhamdulillahi rabbil alamin joni sen garti to banggue caleji men Seydou gila konngol mum ɗi haalanno ɗi ganduɗa hen ha konko kalɗa e nden gandumi ɗo nde ko fati Israël e Palestine 77 manda ko 67 ɗin sifa ceerno haalno hen e bisimilla ha kadi ko wayno Daka o foof wonko ceerno haalno hen 66 mayirɗe mum min gari ɗo Daka 66 eyi mayirɗe mum on saha woni cince Daka saabi sama wonɗimmo waɗanoma nden accita kowoni sincita cangol ngol ceerno waɗa joni nde wona ɗon yimɓe gon ceerno Daka no ko dow mum Daka no cangol ko ndiyam mi han woni hen e leɗɗe e bañeje ina sukki no fewi eyi on saha so finama subaka ko hen dawate ceerno Mansour daɗo to kala oɗo e becce yimɓe ndema ko ni inna Allah sayfaji ne jangge e cangol ngol ko sappate ko baroɗe e galadi e noodi fof ene jiita hen a yiya tan gulali hande gulhan tanti won hawja hanti yimɓe palo ɗum tan ɓe jagga e hoore ɓe jagga ɗum tan ɓe nawa bowal ɓe mbaɗa eyi noon balaɗo e jiiɓe mbalta galadi ko noon e hay noodi kam mi yiyani kono mbi wonde noora wala hen Allah koddiri nden hitan ko ɗen golle tan ɓuuri wonde caggal noon e nder ɗum e waktuji noon wona waktu goto haali ɗum o wi juula subaka wirda ha gasi o wi hitande tubako e fal dara nde ɗo hono wiyete ɓe mbi 67 o wi ala wala noon nde wiyete ko ma daade kewɗe cette ay sette o o rendi ay ceerno neɗɗo kawni o wiide mbare kono o wiya no o wi ala ko ma jawɗe cette o basi ɗum toone 67 o askay ceerno radiyallahu ta'ala har Israël e Misra wonani lewru hare nde fuɗɗi alɓe ɓe mbara leyɗele mum tetta on saha min ummiti ɗo tawi aduna min koti kay hayde wonani lewru eywa hare nde fuɗɗi gila nden ha hande leyɗele arabe woni hen ɗe keɓtaka on Daka kadi o haali kadi wona waktu goto ko haali hen ko wi bala mi aydi Cheikh Ahmed Tidiane e Cheikh Ibrahima Diallo enen kadi mi ƴeewi kadi ƴewgol kolɓini la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam joni to banggue Daka ne kadi eywa ɗo kadi won konngol kadi ngol haali ha feere Daka ko adi Daka ñalawma goto sakede juula wirda o wi omo wasi o dental ngal yo tinno soode mañataji ƴettito bandaji ɗi naftoro e nayi lakara o karri ɗum o wi laabi ma tati tinne mbeɗa ñaagui on mbeɗa wasi on yon tinno coɗɗo mañataji ƴetton bandaji ɗi on naftorode aduna e lakara ha timmi laabi tati min noon on sa darimi tan mbeɗa ƴeewa jiimi ko ceerno Ahmed Tidiane gorgol ene jogui mañatel eyi o ngel kono misikki noon somi ejjitani way kono mbaɗa kono beɗi ko on goto jogino ɗum ñande e dental he eyi caggal noon hanti ɗon hanti yimɓe heeɓe puɗɗiti en ƴetti ɗum minen guel nden tawi mbeɗa windanno min mbeɗa windanno jogino carnet ko ɗo sumi eyi kono noon guila nden kam en ƴetti tan bandaji no ha heewi mbeɗa joowi jiiɗa e comɗi ɗi eyi ko ni ɗum wayi eyi joni to banggue Daka mo mbiyatmi o a haalino affaire Daka ko ceerno haalno hen o wi neɗɗo julɗo e dental he bakkade mum on bakkade wawa ɗum eyi ɗum ne kadi ko hitande o yeehi ɗo mo yaha Basse o adori ko Darul Hijrati nde hitande o yamiri yoɓe juul juma tawi min ɓe yano weeli ngara safara e o min kawri ɗon e o fati o fayi Basse ɗanngal ngal ko Basse wonno jaade makko ha Basse Allah hoddiri noon o ari o jippina galle joom wuuro o eyi o weeti subaka wanna piliyan ɗo on jogui ko estel ne jiimi e dow godron he o wanna ɗon piliyan ni ɓe ngari kuufima hantine ina ambo yewta kallo o noon ko goto tan gurɗo e wuuro he ngo kallo o fof soki beddaji fof coki aɗa yiya yimɓe tan ɓe wodi jogui kalis tan ina jogui juuɗe yettoma donki yottademo o wiɓe min addani kam ga kalis addi kam yetteno konngol Allah e konngol nelaɗo Allah e konngol Cheikh Ahmed Tidiane somi gayni kala mo jiɗano e mbuɗu mum somi hoodi gal jal addinami mbimi ɗum ceerno Jalal kam sall jaɓi heɓa taw mofta
joni noon ha kan haala juuti ha juuti o yewti ha juuti o wi mawɓe on kam bal oɗon jaha Daka wi ceerno min jaha seeɗa ala onon jeehi seeɗa wata ganda koye Daka o wi onon koyngal ne yaha o wi saret ne yaha o wi moto ne yaha o wi oto kam haalaka o wi onon kay jehen moƴƴi hono ganda koye Daka mbi Allah ceerno min ganda o wi ko woni e Daka so ganda gari mi haala noon hanti no gulali gulli wonno noon ko nantinta ala ceerno min nanani gulali keewi mawɓe mbi joni ceerno ɓe mbi nanani jiiɗi ko haalneɗo ɗo waktu nana ceerno wi onon gandi wuuro moon ƴeewe kala jiiɗo rendoyde mbawɗon nande mi tawa on toon mi haala noon ɓe mbi juma mawɗo ceerno wi 4 heures kawren toon kala jiɗɗo nande yo hawro 4 heures Allah hoddiri 4 heures nde yonata tawi jama o heewi juma base kam okka tawi heewi min garo hedde 4 heures demi min naati min juuli takkusan min mbaɗi allahumma salam juma base meeɗa wadde Allah sallallahu ñande hen woɓɓe nan ɗon Alaji Haruna en ñande hen so weltare waranɗo men ñande hen ma yalno tawi ne jiiɗi wadde ɗum no kuuli mbawa wadde ɗum eyi on saaha ɗum cuusa wadde ɗum e nokku he eywa juula ceerno yewti o wi ɓe mbi ceerno min namni affaire Daka o wi mbimi sirruji gonɗi e Daka wawa haaldude ɗum kono mami haalano hen han gueɗel gotel o wi jettoɗe goleni Allah o wi neɗɗo tawaɗo Daka lawol gotol o wi julda waktuji ɗi foof wirda wasifaji ɗi winda e kayit mum o wi janggo hayso waɗi bakkat mo mamtata koko rewdo e mabɓe ko Allah ko kono ko ɓe julɓe ndewi Allah ko ndewde makko Allah ko wala e kayit makko o wi hayso waɗi kala kon wawi fof on nanta janggo yomal gam naal jeygol abadal abada kala ko waɗi o mamtata ko de makko Allah de kono ko julɓe ndewi Allah ko ndewde makko Allah ko bakkat makko ndo ɗum ala o nanta konngol arnata jeygol abadal abada o wi ko wona ɗum ko jiyaɓe Allah e Daka sa yiiɓe malla sam yiiɓe malla mbimi ceerno an ko hen jeeyɗa eyyi ɗum kadi ko ni caggal noon min gartoyi min juuɗi Futuro min mbaɗi wasifa min gayni hirande adda hirta min ɗo aɗata soko Madina e 3 walla 4 gari salminde ceerno eywa ɓe mbi ko Madinaɓe ceerno Belli wi suka Madina gaɗa salmi o wi holmo noon ɓe mbi ko minen komin Madinaɓe ceerno wi hol jikanaɓe moon goto ko haaliji bamum o yetti ɗum yettode mum o wi mbiɗon ko Madina jeeyaɗon ɓe mbi a minen ko Madina min jeeya o wi Madina jeeyate waɗi ko sardi de ka sardi o sa waɗani ɗum a jeeyaka Madina hol sardi o waktu joyɗi tawa e jama wasifaji ɗi tawe sa waɗani ɗum a jeeyaka Madina jeeɗa kantora kantor ko leydi ndi ceerno Belli ko woni kantor ceerno Belli kantor ko leydi ndi ɗum noon min kam wasiya suka men ɓe ɓe gandu ko heewi ko kantor jeeya jamaji ɗi ɓe ngala hen haaju ala enen fof yallah heɓɓire hen eywa dendagal ko loyi e meɗen ko loyi e meɗen ko enen de sukaɓe mbaɗi en jahani jamanu foti yarede ay gollo hanki cangi ɗo jangtowol calna en ɗo e hakkude motoji andi ceerno minen ceerno Ibou nan haala ɓeɗe heeɗo minen ko ɗum tan woni gurdam amen heeɗade ɗum nde tan joni noon ceerno Ibou wi ceerno so anduno mbo yahata jama aywa yahata juuloyta yurdoyta hay paafal mo yaafima ana ni ceerno ñande ni ceerno wiri andi kadi ɗum ko musiba ɗen sen tubani ɗum nafata ceerno mawɗo meɗen haala o wi Hamdoul Madi so dawri kanko hirdorto so hirdorima kanko dawlata o haali ha juuɗe o ɓeɗe mofti ɗo hirsideɓe ɗo e gallam he galle o ceerno wona galle ceerno ko de wuuro ngo fof galle ceerno yimɓe ɓe jahata jama juuloyta birdoyta ɓen so kirsa o ari hisata ɗumen